Mbi mi yiɗa ɗum tawa. Wona sa ɗum ɗo. Iwen taw ka nange, parce que wulɓe ko wuli yedata. Ɓen ka ɗuuɗi. Sa wata yaade hoore ma, yaraɗo no ɓesɗo reddangol lan, a nani? Et puis an sa min mi yiɗa ɗum. Ko fii honno yahanta ka ASC to keroyɗa toon problème? Fii honno waɗanɗa ɗum? Ne. Min ni mi yiɗa ɗum. Ko ɗum yahanta ka Hey, tais-toi. Ɗa sikka mi annda Asi ko reedujo? Honɗum? Mi inni ko caga woni nene bandi. Ɗa sikka ko wonɗa wadde kon fof mi ala e anndude. Awa habbala no mi haalana ma. Docteur jo. Mi annda ka docteur, sey ko a gorejo mi wodi walla so tawi ko a naafigijo. 100 000 francs chaque fin de mois, ko wonɗa Allah wadde retiré kon. Mi ala e ɗuɗɗinde haalaji ɗin sax, parce que so mi ɗuɗɗini haalaji ɗin, mi faljay. On ɗon ndun ɗo reedu makko, o reedata, mi reeda. O wawata o ɓurde. On boobo o jibintake nder aduna Allah on haray lakka nder Sénégal. Andi ma ɗum. Ala ko watta toon ka anndede. Asiyatu arta ka galle ɗo. Yo Asiyatu arta tawta la min dalanda ka nder galle. Ɓuray law welde. Ay ñande Asiyatu teppi teppere mum nden ka nder galle Hamza. Le en mi waray Asiyatu. Le de mi bonnay reedu makko. An ka sikka fewndo ko wonɗa wadde kon ka neɗɗo moƴƴo. A sikka ɗum ɗo yaray ni nala ni. Awɗo mi haala ma hunde wotere. Docteur jo, mi haala ma hunde wotere. Fewndo problème ji ɗi mi woni ɗin. An hiɗa jogiti double majji. Le en hiɗa andi ko mi reedujo fenade. A yetaki modi am. Ɗimmum ɗum, hiɗa andi Asiyatu ko reedujo. A yetaki ɗum ɗo modi am. Hara ka wonta ɗo sumen lumen. Ala haalda e ɗum. Si tawi tun a inni ko a docteur, Asiyatu artu. Si mi okkatama problème, andanɗa hoore maɗa. Ɓuri min problème mo mi woni o. A anda lan no woni. A yiyay lan tun. Mi haalanoma ko caga woni nene bandi. Mi habdi mi ɓilkiti. Mi haddaki mi ɓili. Mi haalanima ɗum. Ko caga woni nene bandi. Andi kono mi faala. Avortement an o. Yaha yettoɗa mawde an inna reedu mi avortike. Reedu ndu nde avortike. Sina ɗum, mi ukka ma problème. Andi min ko mi debbo. Hande hande si min ni modi ko ɓeya ko piyino lan ko, ko ɗum avorti reedu ndu. Jama fof koye hoolo toon. Est-ce que ɗa andi ɗum? Haalanoya joni joni modi an. Inna reedu ndu mi avortike. Siko woopi ɗum ɗon kon. Min wallinde e kaso ha ñola. Kono sikkunoɗa. Mi haalannoma, min numa mi filmu ka fen. Ila dari, ila retira la 100 000, 50 000, 200 000. Ka sikka min ñande na waɗa business. Ɓuɗɗi ñamiraɗi no, ni no lan ni. Filmu ko ken. Mi alama noon haalande hunde hay wotere, a yiilan ka. Bandi woni nemi taka. Mi haalanama, min o mo yuuɗa ɗo. Ko mo aduna o fof ronki. Yo docteur jo. Min o mo yuuɗa ko aduna o fof no ronki lan. Wona an gaynata. Jokkana honɗum ɗum. Jokkon waɗa. La habbi ma noon. Mi noddi ma téléphone, ko ma pare e tardinaɗo. Yaw seeɗa. Min ka yaasi. Eyi, woto sali busuleje, ko sakuleje mon min si. Ko taga woni meni baɗe. Min dalan sa, ka hoore leydi ɗo, mi yiɗi wawa ɗo la. Wona gorko, wona debbo. Waaw. Ah, ça va. Bien, bien. Tego. Boy, ko ñande. Dalan na o andi ta sowi. Hakkunde ndi, Allah o andi ta sowi. Kono ɓe andiri ɗum ɗo. E honno? Te wona nen makko ari ga andi. Min, mi haalnaari ɓe ɗum. Kono noon ɓe andi ta sowi. So tawi ɗon wawi wadde feere nde eggira, mi daaru mi iwra ɗo. Pise o e neno makko, mi miijanaki moƴƴude, miɗo anduno ɓe ɗo. Wona noon ni ni saka ko ɓe an compliqué ɓe ɗum ɗo. Ɓe wattane de yila mo. Ɓee ɗo dal min on, min ɓee ɗo ko heɓi aduna o ɓe bonna. Min woni ni mi annda ko honɗum woni e mi yehi. Docteur, merci. Ella. Allah yoɓe. Ye ɓe wattane de yila, ɗum kadi ɓe wattane de yila mo. Ni ni ɗum ɗo ɓuri en. Ɓuri ɗam fes mo kam ɓe noon. Yo enen. Docteur, jarama han. Merci beaucoup. Ye. Min ko no mi watta e o aduna. Na mi ƴaway ka kammu jooni mi ronki anndude wo ko honɗum mi watta. Na mi ƴawru, na mi joldu, na ɗum ɓe no jokkirin mi a ñawndu araani. Amin mi aani. Eyo, ɗum ɗo kadi ɓe humpitike ɗum. Ha, ɗum ɗo ɓe anndaa no waɗi. Ari joni hay fiya salon o. Ala yaade hay salon. Fatou woni suudu perdi. Wa nene. Nene ko laabi jel mi haalantama e accitan ndu suudu nene. Honno mi accitira e ma suudu? Nene en hawtare suudu ko laabi jel mi haalantama na ɗum ɗo fof fewndo la yurta ko nange. Hande la werti, ah. Ko haala tum mbiyaani ma. Ñande woyɗa tane la problème go kadi. Aha. Nene ardi ɗo taw. Ko jooɗorɗaa, o jooɗo. Ko ɗum kadi waɗi hannde? O taw sax. Ɓayri goɗɗo yi'u ma wo e ndi nguleendi, ɗa naati e basinji, ɗa bippa. Mi ɓornoto am. O waɗi hoore ma patron de riche ɗo. Eh, machallah. Uma catu. Ba, nene, anndi ko ɗum mi waɗi mo, ɓay o inni mi waɗde chantage. Mi waɗi mo double chantage. Mi haalani mo, mi inni mo ɗo e 2 semaines. Yo addanan kaydiiji ɗin, o holla ɗi moodi am, o inna reedu ndu ndu boni. O inna kadi forcé ko famille ancien on bonni la reedu ndu reeranoo ka ndu. O anndaa ko hokkondiri, ko ɗum si mo fiyodinkino. Jokka, o faamaali. Maria artiste, Maria artiste rek. Hi? E an boboru an ɗum dalanda. He? O faamaali. Ɓe susta yi'ude debbo daneejo walla debbo labaaɗo. Awa, yii noon. Ɓe sikkay ɗum hara ko tamaate walla ko folfol. Annda min ko mi ñamako. Ɗum wayi noon ko noon mi wojjiri, ko noon mi waawa ñamakuure. O annda mi ɓoccii ñamako e gite makko. Wonaa ko chantage o faala, ko cega woni Neene Banti. Wonaa mo faala mbuuɗi ko naɓo werte on ɗo. O haari. Ɗin ɗo haaɗi e ɗi o ƴetti ɗin. Haaɗi ɗi o ƴetti ɗin, et puis so fijiri en fawi mo problème o yanta. Ɓe haala ñamako e? He, Neene mi haalani mo, min mo an si a fijiri lan. Kaka police ruttata. Parce que fii honno, mi ettoto haa mi découvre secret ji makko ɗi o woni waɗde o suuɗa ɗi. Anndi yimɓe reeda e ara o bonnana ɓe leydi. Ɗum ko interdit. Himo sunnina yimɓe, ɗum fof ko interdit. Ɗin piiji fof lan anndi. So moytaaki. Ɗum fof ko mi ettoto. O anndaa ko boyetee. O faamaali, kono o faamayno. Allo? Alpha? La ilaha illallah, sallallahu alaihi wasallam. Alpha, ko an ni? He no mbari, no min mi weltanaaki ma, hakkunde Allah mi weltanaaki ma few, few, few. An gila yewɗa mbari, a noddata, a tefata, a ƴeewata, a lanndaaki. Non, a kilan trop même. A faala artugol. Ko honto taw wonɗa e aduna on? Ko honto wonɗa? Maroc, an ɗi duuɓi ɗo fof ɗa Maroc? He Alpha. A Maroc weli? A Maroc weli? Ok. Problème ko numéro an woni ko WhatsApp kadi. Ah, jooni sa ari, ɗa waawi noddugol lan, ko Dakar ɗo mi woni. Ii, lan Dakar ga tun fayda jooni. Alpha, kono Alpha, no. Sa awa min kadi sa tawi lan ɗo hikka, a bambay lan ma mi bambe goɗɗum e mum. Ah. Ok, Alpha. Merci beaucoup. Ouais. Yeah, Alpha. Eh, ɓayde no tampinira, a weetuno ɗum so jikke. Nene annda lan. Docteur ari ɗo. Ko inni lan dalanda e nene mum. Ko ɓe humpitiki ko mi weetujo. Eyo, si mi nani, mbiɗa docteur ari ɗo innima. Ɓe inni ɓe jokkuma haa ɓe bonna reedu. Ko sama kala ɓe woni. Ko sama kala ɓe woni. Asiyatu, ko min woni nene ma. Min ni mi hay goɗɗo wawanama hay fus. Goɗɗo wawantama hay fus kadi sina ko iwri ka Allah. Ayla min, min na hande mi fuɗɗa gerdede. Min mi gerdama, mi gerdi e yimɓe ɓurɓe ɓe bonde. Mi gerdi e ɓurɓe ɓe bonde ɓernde. Kono ko fus. Konko o haalan ma ɗon, kanko docteur. Ko gonga goy, sa yi tuɓo wowli, haray ɓe wowli. Kono ta hulu ɗum, ta ɗeƴƴo ɗum. A nani? Ta ɗum hulɓine, ta ɗum ɗeƴƴine, ta ɗum bonne ɓernde. Ɗum ɗon ɓa reedu ma. Te kadi ko honɗum mi waɗata? Ay, mbiɗa anndi ɗum wonɗo wowla e ɓernde ma, mi waɗaaki. Mi ɗaɓɓay ka mi naɓa ma. Mi ɗaɓɓay ka mi naɓa ma, wonoya ton. A haray ko reedu ma ɗum taƴi, mi ɗaɓɓay ka mi naɓa ma. Wonno denɗam ma kadi. Wonɗo Maroc. Mi noddan ɗo e sa to ɗo waray. Ɓe taƴi ɗi tun waray nder o sene. So ari, a yahay wona ka galle makko. A nani? A yahay wonoya ka galle makko. Eyi, si tawi kadi o araani, laatinaani algol ngol. Si Allah jaɓi, ɗaɓɓay ka wona. Inchallah. Ko ɗum ɓurtanina ton o hay. So ari, a yahay wonoya ka galle makko. Si Allah jaɓi. Ɗum yimɓe ɗe few, few, few. Doya ma fiki nan. Franchement, bana mi. E ko Asiya ko wonɗo wuliri. Kori artu neene ma. Artu neene ma, 500 zéro. Andi gaño lella, gaño lella. Gaño lella ko no tigi fawto yalla. E ko ɗum ɗen fawi, ah. Kono yinɗa? No, ɗen ɗum ɗum yani. No. Illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, c'est pas vrai. Docteur, ko honno innuɗa? Non, ɗum ɗon ɗen yani. Ɗum ɗon. Esiraaɓe. Na esiraaɓe. Min na sikka mi heɓay jooni taaniraaɓe ɗiɗo tiwtaaɓe kadi gefe. Ɗon habbe ko ara. Ɗon boy. Yes. Docteur. Esiraaɓe. Esiraaɓe ko mi yangi duuɓi jeelu. Duuɓi jeelu ɗo habbi, duuɓi jeelu docteur. Mani ko goonga, no wawi muño, no wawi muño. Vraiment. Hara ko Asi kadi e nene mo wonta somboru no ɓay ko ɓe piima ko. Ɓe jigni mo ɓe. Ɗo nene mo, nene mo moƴƴa. Fe o yi nene makko no koso o fiifa. Hi? Ɓe fadara warade. Docteur, min jooni ko honno mbatta aduna o? Non. Ko honno mi fuɗɗitorta aduna on, docteur? Non, aray, tahaw. Piiji boobo fof mi soodino. Ñande noon ñande miɗo habbi tun min kadi mi heɓay jooni boobo, mi heɓay jooni ko ñalam baaba. E docteur. Docteur, min ko honno mi bonni Allah? Esiraaɓe, min ko honno mi bonni Allah ko meri to Allah no? Bonna Allah, muññe, ko ni Allah muuyiri. Ko ni Allah muuyiri onon kadi, muññe, fii Allah, ka. Mi haalani mo, min mo siko faala janngo tun kam mi reera, ƴettu congé une semaine. Mi wona ka nder suudu men. Hamza? Ene, kono taw, kono ɗa wullude taw? Wini. He, a yewtanan ka mi mari ɗon. Bébé, bébé, s'il te plaît, kadi. Accu ko wonɗa wadde kon. Ko wonɗa wadde kon, alaa e welde fes, fes, fes. Ko jooɗiɗa en depuis o boobo me ɓiɓɓe feƴƴini. O accident heɓi. A alaa e ñaamude, a alaa e yarde. Ko hiɗa jokki tun, hiɗa wulla, hiɗa ɓoyla, hiɗa ɓanna kuusuuji boobo. Hiɗa ɓenna siège ko boobo jotto, ko boobo jouirta. Kadi fiyale. En anndi jooni mi waawaa heɓude. Mi waaway kadi heɓutude woɓɓe goo. Jaraɗa tan e ɓanndu maa ndu, ndaara kay ni landude. A yoorino ngel. A jooma reedu, a gayni yoorude. To fiyala ngal gonɗa wadde kon, sinaa ko ma finay lan. S'il te plaît, Hamza. Kon tun mi yiɗi. S'il te plaît. S'il te plaît. Mi heɓitay. Allah waɗi anndi ɓe woyino wo debbo so reedu mum boni. Même pas un mois. Hara ƴettiti reedu. A wakkiloto haalana patron ma ƴetta congé une semaine. Anani? Basi, basi, basi. Eyo. Kay mi ɗaandi ko a jinɗo. Ah, ok, on jaaraama. Ko ma suddete naalaa toon. Ah, ko fii concert o. Non, eɗon anndi ɓay tun mi noddaani on. Mi aray hay so wulaani. Ɓay mi noddaani on rek, alaa problème, en accordi. Min Maria Diallo rek, ɗon anndi mi aray. Naam. Mama, yo konto yewɗa, mama, aɗa jokki tun, hiɗa jinda tun, hiɗa haylo tun, hiɗa haylo, mama. Waɗi ko mi jooɗi tun ko nder suudu ɗo tun. Attends, mama. Jogitiiɗo problème ko honno daroto ina ko concert uji? Ko honno waɗata concert an on, ko mi artiste, ko yimoowo mawɗo. Ko mi yimoowo Maria anndaɗo e ndi leydi. Ko honno watta mi waɗa publicité? Mama, concert an on. Mama, wona taw affaire publicité concert. Ko honto iwruɗa? Ko hiɗa jokki tun hiɗa haylo, hiɗa bippa basinji tun hiɗa haylo. Ko iwruɗa? So mi jooɗi kere moƴƴaani ma. Hiɗa anndi ɗum? Awa jokku jinda. Hee. Sa jindi sey no moƴƴi an jindu. No moƴƴi e ma, no moƴƴi e an. Surtout ma noon an. Hiɗa anndi ɗum to mi iwri? Mi annda. Hannde mi yehi ɗo ko karamokooɓe tato. Eh, mama. Karamokooɓe. La ilaha illa. Mama, ko honno wata yaarde e karamokooɓe tato foppu, mama? Hiɗa anndi gooto tun, on tigi hoolataako gooto. A yahay ɗa, yaha ɗa, yaha ɗa, ndaara. Ko hombo e maɓɓe ɓuri waawde? Kono ɓayɗa anndi no wawde mo waawa fof ɓe seerinay. Fii ko ƴettaali mbuuɗu ko wonde marde ka, ko Versailles yimɓe ɓen nde woote. Hay si no jari e jonnuɓe mbuuɗu fof, compte banque men fof ɓe jonnayɓe. Parce que fii honno no jari. No jari, a faami? Fii no wonira ka dewgal ma. Hara e yaltaal ɗo. Se yaltiro konto yaade. Mama, avant eɗa lijintina kama ko ka yaasi. Ko en ndaare ko honno wonɗe lijintirde. Nuureedu Aasi bona. Parce que Aasi si etike haa toɓɓini ɗum ka noppi Hamza, o reedu. Hara e nde mawɓuɗe. On ɗon en alaa on karamokoojo winndantooɗo en ɗum jaabo. Wota ɗum haala. Mi inniima tanki miɗo wuuri selli. Mi awlaaki ñaamo an ngon. Wota maapo. Ah, mama. Hiɗa anndi Hamza no yiɗi ɓiɗɗo. Mi haalaniima ta ɗum haali. Ɓuri ko innitata kandi jooni anndi ndu reedu an bonii ɗo. Si a etaaki walluɗaa lan ndu reedu Asiyatu bona, min fota men e ɗiɗo. Si Hamza ñande anndi ɗum wo Asiyatu hewtay ɗo men, men yaasi o. A nanaali ko min numa ko? Moƴƴi ɗum. Mi wiima wota ɗum haali ne. Hulu Allahu lanɗo taguɗo ma on, kono wota hulu banu Adama kala hoore leydi ɗo. A faami? Aasi, si mi maayaali, ndun reedu makko, ndu bonay haa waawa so reedaano. Eh? Ko min haalan ma, ko mi woni ni. Ni ndu waɗe paccak comme ça ƴetti wo fo nde Mi innuma. Piiti nde heyre ne. Paccak. Saggan tuma ndu watta paccak, ara ko e mi yiwre, ka ndu pacciti ɗon. Ɗum o taani. Ɗum non wondu bonay. Mi anndaa de fii wondugo. Kono ɗum non ndu iway si Alla jaɓi on fota e ter. Awa nene. Ta jooni fota dara. Hiɗa anndi an a reedaano en créé ko a reedu. En créé ndu iwi. Awa kan kadi en créé haa ndu iwa non fes kanko wiiɗo ndu reedu. Ndu iway fes. Si mi maayaali. Awa, so tawi ɗo ko ɗum nare mo. Eey. Si Alla jaɓi. He, jooni no yewo koralan anndi en mi yarde. Ɗum ki kof, nange no wuɗi. Arti kadi, mi la wonde e souci, yan hiɗa haala innde ɗum yargol ndi. Est-ce que taw habbi? Eh, Alpha, holno wayi? Alaa, no wayi. Hiɗa e jam? Alaa, e jam. Kono a tappaali ka laawol? Non, non, wonaa tampere. Eh, Alpha, leydi hari a wayri gaɗo. Seeɗa ɗum. He, onon ɓee sukaaɓe, onon so yahii, haray onon o yedditee tene ga. Fii honɗum? Mi yeggitotaama tun. Laalaa toon? Jam ɗum. Moodi Allah jaaraama, ɓaa hewti e jam. Kono a tappaali ko laawol? Non, non. Awa, awa, hiɗa e jam? Minen kadi min wulɗaama ma haa min faalaama ma ga. Ay, minen kadi ay min wulɗaama. Yaa wonaa tun, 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 tun. Ha, ene, an kadi a sanca tun, ngi ko yima hiɗa tinto. Nene, sukunani fof gayni taƴude. Kono an e goto ma seeɗa. Wala, ba ake labintinto. E, lan ka haɓɓude ɗum ɗo, nene. Mo haɓɓiti o labintinto, Alpha. E, o fiyo, fiyo ɗo no anni. Hono? No wayi? Ah, ça va, no Ça va, no welde? E jam. E, min mi nanayno de innde ma, hay, a yehino haa min heɓitino ma sah. Ah, ah, bon. Ya. Ah, gasiri. E? Eyo, Alpha, Allah jaaraama. Ɓay Allah addii ma. A jaaraama. Min hari ka yiyata lan ɗo, ko mi aanuɗo fof tawɗa no jooɗii ɗo. E? Fii honno? Hee. Ko fii Asiyatu. Fii Asiyatu o mo yiyata. Hari lan faala haa ndaarde kon to mi naɓata Asiyatu, kono ɓa Allah addii ma. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Jooni mi faala yo yaw wona ka ma. Ɓee ɗoo non? Hee, Alfa Neene, mi yaani. O mo yiyata, ɓe sonjii mo ka galle maɓɓe to, haa mi ƴetti mo, mi addi ɗo. Fewndo ɗo, ko ɗo kadi ɓe woni e arde, ɓe waɗa men piiji. Hiɓe deesidi ko ɓe deesidi ko. Min kadi le miɗo deesidi. Si Allahu Laamɗo jaɓi, si ɓay tun ko woni wo ko Allah, min ko Allah mi woni e fewde mi toro. No, alaa problème, tanti. Yimɓe ɓen no hulɓinii jooni de. Min sifa ɓen ɗon, hari mi meeɗaa yiɗde sifa ɓen ɗon. Sifa ɓen ɗon, Alfa, mi meeɗaa yiɗde ko mi hayni kon fof, mi meeɗaa fottude e sifa. E sifa ngo, ɓen yimɓe, mi meeɗaa yiɗde sifa maɓɓe. Goɗɗo wo annda ko honto Hamza yiidoyi e ngol ɗon leñol kadi. Sabu no ɓen ɗon na yimɓe, mi meeɗaa yiɗde wawɓe ɗon. Mbiimi fuɗɗi hayɗaade. Très simple, alaa problème, tanti. Jooni mi waawi yaade wona ka amen. En plus, chambre gono ɗon mo occupaaka. Mi waawi yaade occuper on chambre ɗon. Gasi. Puisque si Allah hokkiri ba yimɓe gono toon, ko an moytotooɓe quoi. Pellet. An no dirirɗaa ɓe yo no ɓuri ɗum mannaare. Wallahi. No ɓuri mannaare. Wallahi ko goonga. Gasi. Si Allah jaɓi, mi daara e ɗee ɗoo balɗe no yaarata. Alaa problème. Si Allah jaɓi, wona. Awa, yaw kisa. A nani Asiyatu? Yaw wonoya ka koto ma. A nani? Eey. Wonoy toon.